Ballowo ardiɗo lesdi Nigeria Alhaji Kashim Shettima tefi sattingo famral hakkunde lesdi Nigeria be dental lesɗe Europa wato European Union ko bo Union European musamman wakkere fesingo nyamdu huɓidinindu nafuda ha lesdi Nigeria. Kashim Shettima waɗi ewnandu man on yake o jaɓɓanno tokkal EU les ardungal cimajo EU ha Nigeria bo hakkilano gallure lesɗe ECOWAS. Ambassador Samuela Isop ha fadorde lesdi Nigeria wato Aso Rock. Ambassador Samuela waddani Kashim Shettima ngilla on ngam jaɓɓitigo gomnati Nigeria dalila timminki jonde cimaku mako ha lesdi Nigeria. Kashim Shettima yetti dental EU dow wallinde nde dental man hokkata lesdi Nigeria. Nden o mani kuɗe ɗe Samuela huwi hedi sattingo famral hakkunde lesdi Nigeria be dental EU nder duuɓi 3 ɗi o waɗi ha Nigeria. Kanko ma yake o wolwanno, Ambassador Samuela lorni hakkilo on wakkere kuɗe ɗe o huwi nder duuɓi 3 musamman wakkere ko larani rento be wadduki de'ende ha gallure woylafuna lesdi Nigeria. O wi EU tokkan wallitigo gallure woylafuna lesdi Nigeria man ngam fintugo iga batte kuɗe Boko Haram en. Ha fahin o ɓesdi wi'ugo kuɗe wallinde ɗum EU waɗata ha Nigeria yajjinte huɓidina be wakkere gallure woylahirna lesdi Nigeria fuu. Nder ɓe ɗofti Ambassador Samuela wodi ballowo mako Mustazisimos Vagos be sawro dental EU man dow ko larani siyasa lesdi Nigeria Musta Osaro Odewinge. Excellency, we are going to miss you. Yeah, thank you. I also will miss you. I will miss Nigeria. Yeah, Thank you very much, my deputy. How are you doing? Yeah, welcome. My political counselor. How are you doing?